anndaa taw. O walla Allah. Honɗum? O, ko fii yaala. O jonnaali ma magasin heewuɗo tew. O jonnaali ma goɗɗo. Haa ɗum fof o ƴatti. Ko ɗum faamata. Ɗen golle ɗe mi lanndi ma ɗo, hiɗa e majje ka a alaa e majje? Goɗɗo si o heɓaali ko ñaama, o wujjay. A alaa heɓude ko ñaama? O inal ñanta mi yawa ka suudu to. O inal tan mi yaw to. Awa jooni anndi ko ɗum faala? Ko ya fooja tan. A faami ka? Haa ɗimmo jooni no ñawli lan ɗo. 5 millions. Mi daara. Ɗin naa ka magasin ton ɗin? Naa ka magasin, naa ka magasin ton de. Konto ɗum lan mari golle feere. Ɓay. Maa mere ɓe inni ɗa fiimude. A yarde ɗa yeeyorde kay ɗum on. Ɗum ɗon hokkay mbuuɗi. Kono noon jooni. Yeyi. Problème fof. Yehi. Min. Yehi. Min mi yewte tun yeer ko ari e am. Ko min nodduno ma yew fi Allah tawi ŋaɓuɗo. Yew tawi ŋaɓuɗo. Mi anndaa hay fof gorko ko honto o yaani. Voilà, ari ɗo. Ari ɗo. On jaaraama, baaba. Min hay si a jarnaali. Min mi, ko Idrissa, ko hoore am jooɗtoɗaa. No, ina feewo. Hannde kadi ko honɗum waɗi mi hiwrike on taw wiya si mi hiwraaki? Paykun wona e ley ronkayyo mawɗo, paykun ƴaway ronkayyo mawɗo ɓukki ɗum yiya. Miɗo sutii, miɗo anndi fof. Ko honɗum jokkuɗaa? Honɗum mi jokki baaba? Ni layude ka place. Kanko nu kadi. Acciro lan jokkugol ko ɗum mi jokki. A baaba, min faamaali de ko ɗum waɗi. Ay lan min, ko min woni baaba ma to waɗi. Miɗo ɓuri ma kala bantayaagal. Mi waɗu bandiyaagal haa mi ronki. Fewndo heɓete ɗon hari mi lanniiɗaa. Ko jokkuɗon kon fof miɗo anndi ani min am. Ɗon na miɗo inna, miñam koto ma. Hari am miɗo hooli ma seeɗa. Ɓay hiɗa anndi ko an julnata en ɗo. E jaka a wattino fiimude. Baabe, subhanallah. Subhanallah, mi fiima. E jooni hunnduko ma ko sa jaabi kelan ɗum. Subhanallah. On mbo kadi mi sutaaki. Ko mbo yetti on ɗum, baaba? A watti fiimo, a watti yaltugol jemma. Hiɗa sikka mi nanta baaba ngal ko ngawata ko ŋeer ŋeer, ɗa sikka hara miɗo ɗaani. Kono na min tun woni ga, baaba. An e hombo woni ton? Jaajanno ga. Kotanno ga, na min tun waɗa. Eyyo. Hiɗon kafi suudu. E kafa suudu, kono yaltuɗo ɗo on annday. Baaba. Hiɗa sutii lan? Ila wiide ko goɗɗum woni. Hiɗa sutii lan? Mi sikku ay magasin on o laaɓi. Mi yeeyi woni, mi yeeyi lanni. Si a yeeyi, mi yi'ataa mbuuɗi, mi yi'ataa maakiti. O, way, so adduɗon maakiti on, mi yeeyi, jooni si mi yeeyi, ko on ton mi naɓata. Tan jooni ko tan o soodoya, jooni si mi yeeyi no mi jonni, o soodoya. Hay huunde wonataa ka magasin. Feƴƴi ɗin saakuuji maaro ɗi timmaaɗi 10, e ɗuma ko paaki ɗum, hiɗa sikka min seeyi. Si on bonni, on bonnani hoore mum. Min hannde ko an, an hikki e ko soko an. Ɗi mi wallini ɗin tun mi ñaama e ɗi haa mi maaya. On anndaano ɗin heɓori. Min mi defu mi yeeyi goɗɗum ɗum. Mi yangani woɓɓe. Min hay toori mi turbi mi yeeyi. Mo inni lewno yo waɗ ɗum hannde ko ɓernde tawno. Ŋoŋoronno ɗon sikkon on gañike. Hinaa fii miɗo darni ndun suudu ɗon sikkon ko ɗon luttoton. Faalaaɗo e mon wo yo wakkilo. Mi wi'i faalaaɗo e mon wo yo wakkilo. Si miɗo faalaa kadi on laaɓay ka galle am. Mi faami ɗum ɗon fof, baaben, kono ko faamoton. Jooni si mi yeeyi, ko woni kon ko ɗum nder ton. Mi yeeyay tun woni, mi yeeyay tun woni, alaa so, alaa addoyeede hannde kadi. Lannay ga lannata. A majjay Madina? Mi majjataa, kono ko kota wowi soodude, nani? Yo, jooni noon si o alaa soodude, hey ko an. Tiga ko ƴoƴƴi ɗo o ko aawɗo de o ɓuri ƴoyre nani. Ƴoyre. Mi anndi ɗum noon fof. Ko ƴoƴƴuɗaa o miɗo ɓurma. Lan anndi ɗum noon. Awa non, ko ɓe wiyata kon, mo soggaali wurnge, maynge ngen o daasa. Ñande mi yi'u on daasa, himo yaso. Himo. Yahe jooɗoɗon muncon fof. Waɗon tuubeele mooɗon. Ah, ɓe anndaa lan. Kono. Ene, an o wallata lan, mi neeɓii, mi jokkiima, mi jokkitike. Jooni an ko ɗum faalaa, mi jeejiima, ñanden kay ko to a waɗu haa mi raɗi ma. Mi jeejiima wallan, ko jana lan o. La ilaha illallah. Hey ka. Dande ko mi. Dande ka, mi anndaa. Min kam jooɗi a suudu. Ɗum, hay kam ko miije faade wo ko ɓayi, haray en sutaaki. Kono na fii wondema no kay, hay fof. Hay fof. Koto ma faalaaka lan hannde, o faalaaka lan janngo, o faalaaka lan faɗɗi janngo. Kono ɓay tun woni dewgal ngal waawataa wippitaade, ɓernde waɗataa ɗon. Fof si waawataa waɗde ɗon ko tawata mi wippitoto mi yaha hara dewgal ngal helaani. Ko kanko jogii, kanko addi lan, mawɓe makko ɓen addi lan. Kanko kam o hollii lan o faalaaka lan ɗum. O faalaaka ma mo jonnude ma dépense? Eyo. Kala ko faalɗaa mo waɗande ma? Woɗɗo problème dépense. An mi haalanii ma ɗum haa mi ɗum. An e taw moodi ma ko ɗum ko kadi. Jemma. Anndi an miɗo yewtude ma kono a alaa faamude. Na yewtude ma, jaabolan ko. O faalaaka ma, si goɗɗo so faalaaka ma, ko woni kon farilla hakkunde ma, o waɗay. O alaa waɗde. O alaa waɗde. Naa ɗi fof o woni waɗde. Naa ɗi fof o woni waɗde. O alaa waɗde ɗi fof. O alaa waɗde ɗi fof. Si mo waɗde ɗi fof ni, ko o duwanoo lan kon fof o waɗay. Kono jonnugol lan tun dépense oyi, mi yaha to maakiti mi arta. Si mi inni wus o inna ɓaw. Si mi inni rawni o inna ɓawli. Si mi inni ƴawi o inna tippike. On no nge wondigal ɗo. On no waawi to wondugol. Eyi. Mo jokki miñan mayuɗo Sénégal o. Ka ko ande annduɗaa. Annda mari sérieux problème. Jokku ɗon min e problème ɓe anndi. La wolande makko mi anndi ko ndayde lan mari sérieux problème. Joɗɗon an goy alaa hakkil. Miñan ma iwɗo on Sénégal. Rama. Kana Rama woni? O Rama. Awa. Moodi ma e makko ɓe woni. O sanzana mot de passe. Mi fenay. Sanza. A hoolaaki la? No gasa a yi'a goɗɗo go wolante ara naami. Mi hutaaki ma, kono mi hoolaaki ma on parti ɗo. Mi anndi ɓay a innino de ko mi fimo. Mi a jooni kay ko to rewɗa. Non, a tewtaaki la. Mi tewtaaki. Voilà. Jooni goɗɗo go wolanoyte ɓe. No gasa an ñande ko. Diri to harta, artiri réseau ma on. Ɗan Pape Cuulo ka. Ɗan Pape Cuulo ka. Kono waɗi. Lando on. No gasa min mi fenante. Lando on ɗo ma landoɗa wonɓe ɓen ka kar. Mo na laabi, na laabi tati. Waɗi doyi, waɗu doyi. Anndi noon ɓe nayi ɗuma fenoowo ko piɗɗotoo ɗum. Waɗi doyi. Mi fenay, non, mi fenay. Mi fenay. Abbi, ko honto yiiduɗaa ɓe? Hay ka ɓaawo kuur ma mi taw. Ɓaawo kuur ka mum. Haray ɓe fija. Ɓayna ka men, ka mum. Awa, multipliɗo ɗen ɗe on, yo ɓe fiju. Wallahi yo ɓe fiju. Hakkunde Allah yo ɓe fiju. Multindiro ɗen ɗe on, muro toni on. Muro toni on. Subhanallah, anndi toni ma no woodi. Min ndaara, min mi alaa ma tewtaade goy. Mi anndaa si réseau ma on fof no ɗo. Mi timma goy. Allah noon goɗɗo e wonde hara naami. Miñan ko mi an noddirma ko mi faala. Selu min mi haajaaka e ɗum ɗon. Ɓe wondi noon. Kono wallan a nani ko sanan ko ɗon. E koto. Mo ko domo no hecci ñande. Ɗum ɗo no hecci taw ko sanan ko ɗon. Ko wowluɗaa ɗo. Ɗum ɗo no hecci taw ɗum ɗo. A wallay lan ko min numa kon ka yaay. Jooni mi ndaaray. Ɓe tikkola. Bidda yam fii ma no maapini mi faami. Ko goɗɗo wuulan ma wo ami. An ko no hayta faama goɗɗo. Na Zeranzila. E wowliri doy. Hakkunde ni Allah. Ene. A ñaami? Ye, ñaamay. Ñaamay. Bila balɗe ɗiɗi mi ñaamaali. Gila balɗe ɗiɗi. Ko anndu reedu ma no waawi wonde balɗe ɗiɗi mi ñaamaali. Eyi, Allah, garanjo no soodi lan coñci. Hannde de gasat. Yee, garanjo makko ɗo.